assalamu aleykum bandiraɓe heeɗiɓe, amin calmina on e inde Allah kadde yidde o, jiɗɗo yimɓe fof daɗa kadi ganda gonga o. Amin jetta Allah no feewi e non newnaniri min artude hande waɗande on yewtere mon lawol peewal. E ɗeɗo jewte woni hen fandare amen ko habrirde on goto goto tarikaji annabaɓe Allah adiɓe ɗi e wittude bindi ceniɗi ɗiɓe binduno ɗi beele ganden tigi rigui lawol peewal ngol Allah lelni beele neɗɗo ina wona pewɗo e yeeso mum. E rogere men ɓendude nde e yewtere men adande min jubbanino on seeɗa ko faati e Allah e bindi annabaɓe ɗi. En jiino annabaɓe heewɓe bindi e bindi ceniɗi he, kono fof so si ko e goto, manam Allah. E rogere men yewtude nde min ɗaldino on ngoɗo miijo heewgo fayida no feewi. Allah haali, manam Allah haaldiri e aade kunuɗe annabaɓe ɗe. En jiino kadi ha hande Allah ina yiɗi haaldirde e men bindi annabaɓe ɗi. Allah e konngol mum mbaylota ko muk. E kala jamanu Allah reeni konngol mum. Hay goto wawa waylude haala Allah. Bindi ɗi mbawata firtede. Ko noon bindi ɗi mbi aduna o e muyoji mum gasat, kono konngol jomiraɗo ngol wodat ha abada. Hay hunde ɓurani konngol Allah. Konngol ngalu ñimgu. Kala ganduɗo gonɗini konngol Allah ngol e gonga jomum ko galo. Kala noon mo anda konngol Allah ngol ko basɗo. Ko ɗum waɗi annabi Dawuda windi wi jamiroje jomiraɗo ina gonɗi, kanje fof ade peewi, kanje ɓuri kange hatojinede, hay kange dimo kewɗo, kanje ɓuri njumri welde, hay njumri kesiri. Hande noon kuccanten ko deftere adinde e bindi ceniɗi ɗi wiyetende Tawreta. Nden deftere adinde Allah loowi ɗum ko e hakkille annabi mum biyeteɗo Musa. Tuggi nden fay joni ma won duuɓi 3,500. Tawreta waɗi ko defte 5 walla pecce 5. Feccere adande nde wiyete ko lasli, nde waɗi ko cimoje 50. Waɗi nde wiyeede lasli ko sabu nde jaytanta en ko golle lasliyankoje. Alay sago ganden deftere Tawreta adine nde, sabu ko kayre woni ndalla mo Allah daɗɗi beele eɗen mbawa famde dendagal ko haali e defte annabaɓe dewɗe hen ɗe. E ndeɗo deftere ma en luggiɗin gandal men e gongaji kewɗi payodinɗi. Ma en bittu hen ko faati e Allah wondude ene wayi. Ma en jangu ko faati e malaikaji ɗi e seytane, ko faati e asaman e leydi, kullon e yimɓe. Ma en ji no bakkat naatiri e aduna. Ƴeewen no moƴƴi lawol dandore ngol jomiraɗo Allah lelni beele bakkodinowo ina jokkodira e Allah. Ma en jangu ko faati e diineji fenade gadani ɗi. E nder tarikaji gadani he ma en jangu hen yimɓe adanɓe ɓe. Te kadi ma en mbaw yurnade bakkat gadano o, bomowo gadano o e liƴƴi gadani ɗi. Ma en jurno tarikaji Adama e Hawa, Kayin e Abel, annabi Nuhu e ilam ɗufanɗam, annabi Ibrahima e ko waɗi ɗum wiyeede sehil Allah. Ma en ji tarikaji Ismaila e Isaga, Esawu e Yakuba, Yusufa e mawniraɓe mum yorɓe ɓerɗe ɓe. Ɗum e ko ɓuri ɗum ni nana e deftere Tawreta adande nde. Nde noon bandiraɓe, ala ko heddi so wona ñagade on yo on bertu noppi, gudditon ɓerɗe mon, keɗoɗon min no moƴƴi, sabu waktu momin poti fuɗɗade jangde bindi ceniɗi ɗi heedi. E bindi he e deftere Tawreta adande nde e simore adande nde e aaye gadano he, ngol ɗo konngol ina tawe hen. E fuɗɗode Allah tagi asaman e leydi. Ko ɗon min puɗorto jangde men fatunde e haala annabaɓe ka, sabu ko ɗon Allah e hoore mum fuɗɗori. Koni aaye gadano on wi e fuɗɗode Allah tagi asaman e leydi. On aaye ina foti ɓulnude miijo e hakkillaji men. Holko wodno hade Allah tagde asaman e leydi? Holko wodno hade aduna o wodde? Bindi ɗi kolli en
hay hunde wodano so wona Allah. Ko ɗum waɗi ɗi mbi e fuɗɗode Allah. Kala ko mbawɗen yiide e memde ko e fuɗɗode he tuggi wodde. E fuɗɗode he asaman walla leydi, geej walla leɗɗe ngalano. E fuɗɗode hade Allah tagde asaman e leydi, nange, lewru e koode weeɗe ngodano. E fuɗɗode yimɓe e malikaji ngodano. Ina watno saha mo ganduɗa hay hunde wodano so wona Allah. Nden noon ko ɗum addani en tawde ɗum ɗo e aya gadano deftere bindi ceniɗi adande nde. E fuɗɗode Allah tagi asaman e leydi. Bindi ɗi mbiyani e fuɗɗode Allah e malikaji ɗi, walla e fuɗɗode Allah e yimɓe. Ala. Bindi ceniɗi ɗi mbi ko e fuɗɗode Allah tagi. E fuɗɗode gila hay hunde wodani, gila aduna on malikaji ɗi e yimɓe ɓe godani, wodno tan ko goto ɓurɗo, ko on woni Allah. Ina woodi e oɗo aduna wiyoɓe tawde meeɗa yiide Allah, Allah wodani. Yedduroɓe ɗum godagu Allah ɓe amin namno ɗumen ngal ɗo namnal. Mbele won e mon meeɗo yiide hendu ndu pofate ndu, ala meeɗo yiide ndun hendu. Ɗum haɗani en andude ndun hendu ina woodi, sabu eɗen mbawi yiide kono jibinta. Eɗen mbawi yiide leɗɗe ina jayo e hendu, kono hendu e hoore mum ala bawɗo yiide ɗum. Allah ne ko noon wayi. Neɗɗo wawa yiide Allah, sabu Allah ko ruhu. Kono eɗen gandi Allah ina woodi, sabu en jii tagore makko. Bindi ɗi mbi, sabu gila Allah tagi aduna on ha joni, golle mum peññini sifa mum mo yiyetake o ha laaɓi. Manam bawɗe mum ha abada ɗe e allagal mum. Ko ɗum waɗi lundiɓe ɓe ngala dalilu. Nden noon ko ɗum ɗo min jiɗi andinde e aya bindi ceniɗi gadano on. Allah ala fuɗɗode. Allah sosaki e fuɗɗode. Allah ko goɗɗo tan. Kala ko ganduɗen e kala ko jiiɗen e aduna ina woodi fuɗɗode. Kono Allah ala fuɗɗode, ala lasli, ala nando. Ko kanko tan wodno e fuɗɗode. Hay goto jibinani mo, hay goto tagani mo, te o tagani hoore makko. Ko ɗum addani bindi ceniɗi ɗi wiide e fuɗɗode Allah. Ko kanko tan woni mo ala fuɗɗode. Ko kanko woni goɗɗo, guurowo ha abada. Ko kanko woni ñiɓɗo ha abada. O wiyete ko ñiɓɗo. No way hande ni, ko noon o wano hanki. No way hanki e hande ni, ko noon o wayata ha abada. Allah waylata ko mukk. Won kadi goɗɗum ko mbawɗen famde e aya biɗo e fuɗɗode Allah tagi asaman e leydi. Allah ko mawɗo. Tawde ko kanko tagi geɗe fof, ko kanko ɓuri geɗe fof e yimɓe fof mawnude. Ko Allah woni joom tagore, tagɗo fof. E gonga enen anduɓe Allah ɓe eɗen mbawi wirude Allahu akbar no ɓerɗe men potiri. Allah ko mawɗo. O ala nando. Ko kanko ɓuri ko woni e aduna ko fof sembe, geej, hendu, nange e koode. Ko kanko ɓuri kullon, ruhuji e yimɓe hakkille. Ko kanko haandi e teddungal ha abada. No mahowo ɓurdi mahateri mum fayida ni, ko noon Allah ɓurdi fof, sabu ko kanko tagi fof. Allah ko mawɗo. O wuuri ko e bawɗe makko. O ɓaaraki e hay hunde. O tugnaki e hay goto. Ko Allah ɓuri fof mawnude. O soklani hay goto. O soklani hay hunde. Ko kanko woni joom mawngu. Enen yimɓe eɗen keewi soklaji. Nyande fof alay sago poofen, ɗanoɗen, ñaamen, njaren. Eɗen keewi soklaji no feewi. Eɗen cukli nange, toɓo, ñamdu e yardu, koltu e galleji, nene e baaba, sehilaɓe e kalis e goɗɗum. Soklaji men keewi no feewi. Kono Allah ñiɓɗo tagɗo fof o soklani hay hunde. O heydata, o ɗomɗata, o tampata mukk. O ala ɓandu no neɗɗo ni. O soklani hay hunde. O ala kerol. O ala fuɗɗode. O ala jofirde. Ko kanko woni Allah joom ñiɓal e bawɗe o. Hono noon ngal ɗo namnal kewgal fayida nana e jeese men. Tawde Allah wayani no neɗɗo, te ala ɓandu no menni.
nden noon holno Allah way bindi ceniɗi ɗi jaabima ngal namnal jaabowol laamgol no feewi ɗi mbi Allah ko ruuhu kadi alay sago sujjanoɓe mo ɓe cujjaniramo ruuhu wondude e goonga. Holno Allah way Allah ko ruuhu ko neɗɗo woni ɓandu e ruuhu kono Allah ko ruuhu tan kadi ruuhu Allah ala kerol o mona bang yo bang ko Allah jiimi e fof ko kanko heewi fof yiyata fof ko jamma e nyalawma poti e makko sa suuɗima e nder suudu ma o mona to ndarma Allah ina andi fof omo andi miijoji ma e sirluuji ɓernde ma Allah ko mawɗo. Nden noon holno Allah way rogere men hande ina tongo e ngolɗo bindol Allah ala nandu ko Allah woni Allah te ala ko fondate e jewte men lawol pewal garoje mamin ɓeydo luggiɗinaade e mbaadi Allah e nder bindi ceniɗi he Allah ina jogii ko ɓuri ille temedde ɗiɗi ko kanko woni ñiiɓɗo towɗo jom bawɗe jom tagore jom gurdam jom darja jom peewal ceniɗo jom yurmende jom yidde ko kanko woni Allah jom gurdam e gonga o e gonga Allah tagɗo leydi e asaman gila e fuɗɗode ko jom mawngu ko ɗum waɗi bindi ɗi wiide koni ko moƴƴere Allah mawni ko haqqilantago makko e gandal makko luggiɗi ngati fof so si ko e makko fof woni ko e juuɗe makko fof ko jeyi makko ko jom bawɗe bajjo jom malu lamɗo lamɓe jom jomiraɓe o ko kanko tan woodi duumare hoɗi e annore nde hay goto wawa ɓadade hay goto yiyanimo te hay goto wawa yiidemo teddungal e bawɗe ha abada godanimo amin. E bindi he annabi Musa mawnini mawngu Allah e jimol gotol wi jomiraɗo Allah jom bawɗe golle ma ko mawɗe ko pattam lame lamɗo dowlaji laabi ma ko pewɗi ko gonɗuɗi jomiraɗo holi fof mo hulata inde ma teddinta ɗum ngati goto ceniɗo ko an Allah ko mawɗo. Kadi aya bindi ceniɗi gadana o holliri ɗum nde wi e fuɗɗode Allah. Nde noon bandiraɓe desden ɗum ɗo hakkillaji men ko Allah goto wodno e fuɗɗode wadde ko Allah goto wawi haalande en gonga e wonande ko kewno gila e fuɗɗode ko Allah goto wawi haalande en gonga e wonande ko jogori kewde laakara kadi ko Allah goto wawi haalande en gonga paatuɗo e hoore mum. Eyi min nani aɓe mbiya hay goto wawa andude Allah walla ko jogori waɗoyde laakara kono anduɓe te gonɗini bindi annabaɓe ɗi ina gandi e wonde eɗen mbawi andude Allah e andude holto gonayten laakara sabu konngol Allah ngol wi bindirmi on ɗum ko beele oɗon ganda on keeɓi gurdam ha abada ɗam ko kanko woni Allah gongere e gonga o woni gurdam ha abada ɗam koko yitere yiyani nofru nanani ko ɓernde fiɓani ko ɗum tigi Allah fewjani horsinmi ɗum ɓe minen noon Allah holliri min ɗum ruuhu o on ruuhu ina sunno fof hay sirluji Allah ɓurɗi luggidde ɗi an keɗiɗo hande beele aɗa andi Allah e hoore mum walla o woni ɗo ma ko joom tagore goɗɗuɗo mo hay goto wawa andude Allah yiɗi ko ganda ɗum kodda e mum ha abada bindi annabaɓe ɗi pamni en no mbawirten ɓadade Allah kono alay sago berten noppi men gudditen hakkillaji men e ɓerɗe men jangen konngol Allah ngol beele mbawen andude Allah ko ɗum waɗi Allah wi keɗoɗe berte noppi mon garone am keɗoɗe nguron. Nde noon bandiraɓe ko ɗo min kaɗata hande amin jetta on e keɗogol mon so weli Allah e yewtere men arore ma en loow rogere men tataɓere wiyetende maleykaji ɗi e seytane holto gummi yo moƴƴere Allah won e mon ciftore ko Allah ñiɓɗo o haali e konngol mum ko Allah ko ruuhu kadi alay sago sujjanoɓe mo ɓe cujjaniramo ruuhu wondude e gonga